Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yiɗiɗiraɓe am e nder lesɗe duniyaru, General Sanda mo moɗon miɗo dari yeso moɗon bandiraɓe. Emiɗo international aéroport Ghana. Emi reni hoɓɓe am ummotoɓe daga Paris gara fijirde am nde julde layha Ghana. Inchallahu pirowal maɓɓe yottike. Emi reni ɓe mburto nder aéroport. Min dari yasi be délégation je mi warti jaɓɓago ɓe. Ummotoɓe Sénégal Allah wadda ɓe jaam, ummotoɓe Mali, ummotoɓe Burkina, ummotoɓe Niger, ummotoɓe Côte d'Ivoire, Togo e Benin, Nigeria. Mi fotayi mi lintida lesɗe Africa waɗuɓe anni a ngara e ndara fijirde am julde layha Ghana. Ko moye emi jaɓɓo ɗum e seyo, Allah wadda ɗum jam, Allah hora en jam. Bandiraɓe, komi wawata wigo on andi General Sanda Boro. Min no mi giɗɗo pulaku, mi giɗɗo fina tawa, mi jogiɗo ɗabi'a fulɓe nder lesɗe duniyaru, na sei to mi wi on. Ko watta min gaɗa hawtidirle ɗe gi'oton ni min gaɗa, bana min kawta min pija, min embita min nodda derke en, min kawta min gaɗa fijo ngam heɓa min andidira. To min andidiri min kettay ɗume min foti waɗude. Ok, batabital pulaku ɗum hunde waɗore hitande na hitande. To en mbi en joɗoto ndenen hitande na hitande, nde andidirten, nde sawotirten ha anden ɗume gaɗeten ballen pulaku. Dole sey gaɗen ka noddugo fijille potten e derke en men e mawɓe men, darwiden e maɓɓe. Min mi yahata babal ngam mi yaha mi fija tan. To mi yahi babal, modiɓɓe garay, walloɓe pulaku, mawɓe pulaku garay, jangoɓe, filoɓe, duroɓe, ko moye waray. Min joɗoto min gewta, min dara ɗume min ballirta pulaku. Na min mi yahay tan mi tefa cede, yillago fulɓe bandiraɓe am ɓuri wonugo important. Ngam may bandiraɓe en kabde jogoɗen fina tawa, en joge fina tawa. To en potta en andidira en keftay no jogortoɗen pulaku. Ko tabital pulaku ƴewna en, ko tabital pulaku ƴewna en ni en andayke. Wodi ko potteten darwiden en andotiray to en potti tabital pulaku je waɗugo saworiji meɗen ko hani gaɗen, no hani jogoroɗe. To ngam may yiɗiɗiraɓe, wala wonnugo wakkati, General Sanda Boro mo moɗon e hofna on, e yalan on kairuji. Kore hakkilo moɗon e rarugo chaine YouTube am General Sanda Boro. To on natti on giyay bindi boɗeji ɓiɗɗon dow bindi ɗin, on nasta nder chaine am on giyay komi wontiri. Koma bon naste nder WhatsApp ƴamane Fada Gimi Sanda Boro. To on nasti nder Fada Gimi Sanda Boro, on giyay komi wontiri e sobiraɓe am fanin am nder lesɗe duniyaru. On gettama, on jarama. Sey wakkati feere to mi wolwani on, minomi joni kam mi yiya ba hoɓɓe am jottake, mi yaha mi jaɓɓoɓe. On jarama, seko moɗon.